Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Giraya, Gawola, Kasga, Demba Wasa, Hayre Mbara, Hayre Gollera, Seno Busoɓe, Ngabo, Bafata, Nyamanari, ko on waktu yoni ha to Biru Kame, Biru Yela. Ene jeeya e gardede kabaruji men toon to leydi Algérie. Oɗo hen subaka hande ko laana ndiwaw ka koniyankoɓe leydi ndi yani ha waɗi 257 neɗɗo mbasi hen pittali mumen, toon to Centrafrique e leggal PK5. Toon ne kadi ko pelɓodiral waɗi toon ñalawma hanki o, ha ganduɗa kene fota wonde 17 neɗɗo mbasi hen pittali mumen, toon to leydi Tchad. Idrissa Déby Itno yidde mum oɗo saaha mo gonden ko sarɗiyankoɓe leydi ndi yo jirnito kuulal ngam ittude hoorejo jagorɗe kame cukko hoorejo leydi ndi. Kabaruji menan jolam jaberi ko Ghali Abouba, ma en ketto musidɗo men Kalidou Toukala Ba ko fate jamma pulago innira fantan woto goɗɗe joni joni jañoɗena. Kettode kabaruji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, jaslare 11 seeto hitande 2018 ɓattake immorade e musidɗo men biteɗo Ceerno Saydou Thiouna, taweteɗo to États-Unis de Amérique. Kamɓe giraynaɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe kala nde mbattata hakkillaji men so tawi lewru me darima, so tawi lewru me darima ha heeɓi balɗe 5, ko nden tigui ɓe mbaɗata ko wiyete ñalɗi diine toon to Dakar e legal bitegal Isina Ben Natali. Taw kadi ɓe mbaɗanta ɗin ñalɗi diine ko Ceerno Hamidou Moussa Ba, taw kadi ko jooɗiɗo, toon to Dakar, jeeyaɗo toon to cuuɗi meɗen Giraya. Aɓe mbaɗi erango dendagal Giraynaɓe kala nde mbawata yaltude ngam mawninde ɗiɗo hen ñalɗi diine. Taw kadi ko mbaɗeteɗi toon to Dakaru, ko noon ne kadi ɓe mbaɗi erango dendagal guure taariɗe Giray kala nde mbawata tawtorede ɗiɗo hen ñalɗi diine, ko wayno Gawola, ko noon ne kadi Sinthiou Gawdala, ko noon ne kadi Jammel o to banggue maayo, kame o ga banggue maayo e dendagal bandiraɓe kala. Oɗo saaha noon so heedi yidde mabɓe kay ko dendagal bandiraɓe kala yo giwe kala jokli windere kala e ɓiɓɓe fulɓe notortoɓe mbimi e wimi e dendagal ɓiɓɓe julɓe kala. Kanko Ceerno Hamidou Moussa Ba wo janggi noon wo rendini Qur'anil Karima koye junggo Ceerno Demba Diawanɗo toon to Mbumba, taw kadi yettini ɓatake o ko musidɗo meɗen biteɗo Ceerno Saydou Thiouna, wonande kay siftinde dendagal bandiraɓe julɓe kala wonande ɗiɗo hen ñalɗi diine noon ɗi mbaɗata ko 5 lewru me, taw kadi ko lewru fandu so gueno haaji, taw kadi ɗi mbaɗata ko toon to Dakar e legal bitegal Isina Ben Tali. En mbaɗa erango dendagal bandiraɓe kala nde mbawata notade ɗiɗo hen ñalɗi diine ɗi oɗo hen jiyaɗal kewi waɗanede e kala hitande oɗo saaha so heedi ɓatake ñalɗi diine toon to Kasga paɗen dendagal Kasganaɓe kala ne mbaɗi erango, aɓe mbaɗana erango nde mbawata jaɓɓade ɗiɗo hen ñalɗi diine kewɗi waɗede kala hitande, taw kadi ñalɗi diine ɗi mbaɗata ko 13 nduɗo hen lewru ndu gondena aljuma paɗuɗo hen o kame aset ali ɗo yimɓeɓe kala cakoto. Ɓattake onon immori en ko toon to États-Unis d'Amérique wonande kay dendagal Kasganaɓe e ko taari Kasga kala nde mbawata yaltude ngam mawninde wonande ɗiɗo hen ñalɗi diine e baɗanteji ceerno meɗen Ceerno Samba Saydou Hammadi Loma. Ceerno Samba Saydou Hammadi Lom kam tigi waɗante ɗiɗo hen ñalɗi diine, kanji noon ɗi ɓami waɗede gila hitande 1998. Hikka noon waɗata duuɓi 20 ko ɗiɗo hen ñalɗi diine ne mawnine e Kasga e ko taari Kasga kala, taw kadi koye yamirore Ceerno Altine Loma. Oɗo saaha noon woni khalifa galle o ko Ceerno Mamadou Altine Loma. Aɓe teddiniri hen noon almami juma mo wuuro Kasga, taw kadi ko biteɗo Ceerno Amadou Ceerno Diawa, ko wona ɗum ko aɓe teddiniri hen wonande nayiba wuuro ngo biteɗo Ceerno Demba Houley Talla, Houley Tall, ko wona ɗum ko noon aɓe mbaɗi erango dendagal bandiraɓe hoɗɓe hakkude maaje ha e hoɗɓe e nder guure taariɗe wuuro Kasga kala. ko wayno wuro witengo Demba Wasa, kono ne kadi wuno ha fayenma Cili kame Cila e siwre Cambe, kono ne kadi Doggo e ha fayenma Saare Sukke e ko taari ɗum kala. Aɓe mbaɗi erango Dungel worgo, kono ne kadi Dungel rewo, Hayre Mbara, Hayre Gollera, kono ne kadi Seno Busoɓe, Juude Jaabi, Juude Jeeri, Juude hakkunde maaje ha fayenma Babaɓe, kono ne kadi Ɓito Doggo, Ciɓle la Law, kono ne kadi ha fayenma e gure taariɗi ɗum kala. E dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tawtorede wonande ɗiɗo hen ñalɗi diine e mawninteɗi toon to cuuɗi meɗen Kasga. Siftinɗo noon Kasga ko wuro manggo no fewi e kala finɓe e diwan o kala koma jaaha ha toon to Kasga, nde tawno Kasga kadi ne tawe e fongo maayo welgo ngo leydi Sénégal. E yettini ɓattaki o noon ko ceerno Oumar Samba Lo, kame ceerno Amadou Tidiani Lo, ene wondi kadi e ceerno Yero Samba Loma. Jaafoɗon ko ceerno Oumar Samba Lom, kono ne kadi ceerno Amadou Tidiani Loma, ene wondi e ceerno Samba Lom taweteɓe toon to États-Unis de Amérique. Kabruji men ɗemgal Pulaar no mbiruɗen e gardidi kabruji men toon to Algérie. Oɗo hen subaka hande ko subaka ñirɓiniɗo wonande kay ɓesguji Algérie naɓe e caggal nde laana ndi wawa ka laana koniyankoɓe diwi e nokku biteɗo e Boufarik, taw kadi ko 30 kilomètre hakkude men ngal bowal laaɗe diwoje. Ko ɗon tigi ɗo ka weyɗo, ko ɗon tigi ka teɓɓiti ka sami leydi ene wonno hen noon yimɓe hewɓe no fewi. Oɗo saaha noon kene fota wonde 257 neɗɗo mbasi hen pittali mumen. Eɗen mbiya tan kamɓe wasɓe hen pittali mabɓe dendagal julɓe kala nde gueno yurmotoɓe yafoɓe e nannaɓe aljanna. Kabruji men ɗemgal Pulaar toon to RCA woni Centre Afrique. Ñalawma hanki o tugganma tan 8 heures subaka ha fayenma 7 heures kikiɗe. Ko pelɓodiral musgal waɗi hakkude Seleka kame dadiɓe ɓe loni woni lafaji mbulaji e leggal bitegal PK5 woni ɗo julɓe ɓe ɓuuri hewde ɗo. Waɗi pellodiral gulgal jaw ha ganduɗa kay bitikaji kewɗi gudditani, yimɓe hewɓe jaltani ha ganduɗa oɗo saaha mo gonden ɓeɗo hen witeɓe Médecins Sans Frontières ɓe koliri wonande kene fota wonde 17 neɗɗo mbasi hen pittali mumen kene wona 40 e ko fawi neɗɗo ko ɓen tigui gañi hen, taw kadi ko gañande musɗe no fewi. E siftinde noon gila hitande 2013 ha yetti oɗo saaha mo gonden leydi Centrafrique koko naati e pelɓodiral kulɓinigal no fewi. Ha joni kabruji men leyɗele Afrique toon to Tchad paɗen toon to Tchad Idrissa Déby itino ñalawma hanki o bato jagorɗe o holliri wonande oɗo saaha mo gonden yidde waylude mo tugnorgal leydi ndi ma o tottu ɗum kala ɓeɗo hen witeɓe sarɗiyankoɓe joɗiɓe to sur sarɗiyeji leydi ndi beele ɓe mbawa yurnitade beele kadi o momta ha laaɓa hoorejo jagorɗe itta ɗum ha laaɓa ha wiye ceeɗa ko wona ɗum ko kadi o itta ko wiyete cukko hoorejo leydi ndi. Oɗo saaha noon ma o yit kay laamade leydi ndi taw leydi ndi jogota ko wiyete hoorejo jagorɗe kame cukko makko kala ko wona ɗum ko kadi ma o artir ko manda gonɗo duuɓi 7 ha duuɓi 5 walla duuɓi 6. Lundiɓe noon kolliri jaadani hen ko wawi hen wonde kala ɗaccama e juuɗe sarɗiyankoɓe. Ma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde toon to Kenya paɗen ñalawma hanki o ko accident musɗo waɗi toon. E caggal nde car goto kay yinno rentade car goɗɗo ko ɗon tigui car o waɗi tallo mbir mbir ha ganduɗa kene fota wonde 17 neɗɗo mbasi hen pittali mumen toon to Soudan. Oumar Al Bachir woni laamiɗo leydi ndi ñalawma hanki o o yaltini konnguɗi makko oɗo saaha noon yidde makko ɓeɗo hen wiiteɓe taw kadi ko jaggaɓe ni ndumba taw kadi ko dillannoɓe dawrugol kamɓe kala yoɓe ɗaccite. Siftinde on noon daroɗe ndeɗo hen hitande e lewru janvier ndu waɗi ɗon seppoji gulɗi Diawa Darfour e ko taari ɗum kala e ha fayenma toon to Khartoum. Ko wona ɗum ko noon ɓen kay wannoɓe seppoji koɓe lundiɓe ɓe kollirno wonande oɗo saaha mo gonden cogguji leydi ndi kala koko ƴelliti ne seeri ha ɓurti ɓen kala ko nangonoɓe ne gudda. Oɗo saaha noon yidde makko ko kamɓe kala yoɓe ɗaccite. Sen giwi toon to Soudan koto Sénégal paɗen toon to leydi Sénégal. Hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall jaɓɓima nandu mum toon to galle lamorgo ngo. E taw kadi ko biteɗo Mada Bio, Mada Bio yettima hanki kikiɗe toon to lamorgo leydi Sénégal. E caggal kay nder nduɗo hen lewru nde o toɗɗa kanko woni hoorejo leydi Sierra Leone. E kanko noon jillu makko adingu caggal leydi makko kay ko leydi Sénégal ngam juurade nando makko e ƴettude kay seeɗa e wasiyaji ko fate banggue oɗo saaha jogogol ko fate banggue jokkodiral ko wona ɗum ko noon o holiri wonande hoorejo leydi Sénégal ko sehil makko gila hanki taw hande arani siftinde o noon kanko hoorejo leydi Sierra Leone. Oɗo saaha mo gonen omo yaara e duuɓi 53, kanko noon ko chrétien e joom suudu makko ko julɗo aɓe jaara e sukaɓe nayo hitande 1992 ha fayma hitande 1996 ko nden tigi o wonno kuddata, e caggal noon o ittiti laamu ngu o takkiti ɗum wonande ɓesguji leydi ndi ko nden tigi toɗɗa biteɗo Ahmadou Tadian Kaba on noon jooɗe jappere he ko hitande 1996. Oɗo sahan gueno rokkitimo laamu leydi Sierra Leone. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale ñawore oɗo hen biteɗo Imam Ndaw. Ñawore makko noon ɓeydima lofdemo kanko Imam Ndaw. Caggal noon oɗo hen gorko biteɗo Ahmed Ndiaye e biteɗo Mohamed Ndiaye tuma kay hankinde dari e yeeso ñawowo taw ko bahluɗo inde mum toon to leydi Nigeria biteɗo Abou Youssoufa. Caggal kay nden o darima e yeeso ñawo o holiri wonande o yehino toon to Nigeria omo yaade biteɗo Ibrahima Diallo. Ibrahima Diallo nden ɓe jettima toon to leydi Nigeria nawnoɓe toon ko janggoyde Qur'anil Karima kamɓe kadi yurnade ko wiyete saria beele ɓe mbawa ñawoje saria. O holliri noon ɓe jindiri toon e gardiɗo catal bitegal Boko Harama woni Aboubacry Chikawi. Ɓe joddima toon ko wona ɗum ko noon o heeɓi dañde toon kene wona 15 million. O itti hen noon million ŋaji 10 o resdi ɗum Imama Ndaw gonɗo toon to Kaolack. Ko ɗum tigui ɓeydi lofde oɗo hen biteɗo Imama Ndaw. O holliri noon kono ɓe meeɗa tawtorede hay wolde wotere nde Boko Harama. Ko ɗon tigui ñawowo o namdimo wimo an a meeɗino yaltinde inde mayɓe taw kadi ko Sénégal naɓe waraɓe e nder golwole Boko Haram. O holliri o meeɗa yiide mayɓe o nani tan ko inde mabɓe ne kaale ko wayno Moustapha Faye dokkirɗo inde mum Abou Moussa taw kadi ko jeeyaɗo e Boko Harama. Oɗo ñalawma hande noon ñawore mabɓe jokki toon to Dakar ma en garto hen so tawi en kocci ko ɓuuri hen labde. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Anna Marina toon ne kadi ko leegal wiyete noon angal tawe e nder Dakar. Oɗo hen gorko noon o wuuri kiki oɗo dumuna kala ko mabɓude ko wiyete dewaɗi kame ulluɗi o hirsa ɗum noon o hutta o itta tew ngu o waɗa e saseji omo yeeya. Caggal noon goto e jibinande leegal ngal tumimo ɗum haalni yimɓe hewɓe kamɓe noon ɓe jaɓano nande on ko haali ko. Caggal muɗum noon nde dadiɓe nodda gaari mbaɗi hen losko tawi tigui e nder nokku makko he omo uddi toon dewaɗi kewɗi kame ulluɗi kanko noon wajaggama ko ndin ulluɗe dewaɗi kam ɗaccitama e hollirama noon oɗo saaha kam yimɓe hewɓe ñaami tebbuli dewaɗi kame ulluɗi kala. Ha joni toon to leydi Sénégal keddorɗen ma en jaaha toon to Thiès kaleni suudu ñawore ndu Thiès ndu ñaawi yimɓe nayo taw kadi ko yeyannoɓe tumaɓe kamen tigui gonno wuyɓe taw kadi ne joguino armeji cattuɗi ne jooɓo pittali yimɓe. Hen goto noon wiyete ko Badou Faye, goɗɗo wiyete ko Ibrahima Sarr, goɗɗo ne wiye Mamadou Dem Touré, e goɗɗo o noon ne wiye jafoɗen goɗɗo ne wiye Moustapha Thiam. Ɓeɗo hen nayo ɓe ñawama kaddi gurdam mabɓe ɓe jaltata kaso. E sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie. To leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Ould Abdel Aziz ma wat jillu mum e majirɗe nde ɗo hen yontere e faade toon to Arabie Saoudite gam tawtorede golle taw kadi ko batu e joɗingu toon wiyetengu Ligue Arabe. Ligue Arabe noon jonde mum fuɗɗima ko fate banggue ƴewtade wonande golle Ligue Arabe kanko hoorejo leydi Mauritanie ma o yaha toon noon e mayirɗe nde ɗo hen yontere. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale Énergie Média ko jayde wiyete noon ɓe kolliri hitande 2019 total ƴeŋŋinogal ndelam kuɓam e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie ngal leydi France ma yaltin ndelam kuɓam e hitande 2019. E ɗum noon waɗata koye boyli tati taw kadi ko woyndu noddirtengu bloc C7 ganduɗa kene fotode 700 e te kene fotode 7300 kilomètre jaajendi e juutendi kala ko toon ɓe jogori ƴeŋŋinde hendu farkoro hitande 2017. Ko nden tigui sifande sifodiri o ko wona ɗum ko noon e nder yontere mayde nde toon to Nouadhibou ɓe cifodiri toon e jagorgal kalfinagal ndelam kuɓama ko fate woyndu noddirtendu C9 kame 10 maɓe jaltin ndelam kuɓam e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende tawari ɓe kolliri legal biyetengal BMD ene tawe toon to en ville to, taw kadi woɗɗani e juma gonɗo sara immeuble Elmami cagga sanga juulala tisubara woni tan sanga waktu 14ɓijo pawɗo hojomaji 30 ko nden tigui suka goto ari yani ɗon e suka goɗɗo taw kadi ko joguiɗo téléphone muɗum o wi tottam on noon sali ko ɗon tigui o yaltini laaɓi o fi oɗon suka ha wawi heftude téléphone muɗum e caggal noon wonɓe ɗo ɓe nde noddi dadiɓe wonɓe toon to Tabraha Zeyni ko ɓen tigui garanimo ɗon nde ɓen garini noon nawimo to cuuɗi cafriɗe oɗo saaha noon docteur o holliri ɓe mbaɗimo opéra o fuɗɗima dañde seeɗa no fotiri kala kono kam pinoɗomo laaɓi o on tigui ko cimminoɗo wonande huuɗo bonka ko ha natti yiide lawol ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali Nouakchott.com ko jayde wiyete noon ɓe kolliri leegal biyetegal Mellaha toon ne kadi jamma hecci hanki ko denowo leegal ngal tigui bandiji garno jinno yadde galleji gonɗi toon ɗi ko ɗon tigui o yalti gam hadde ɓe ɓe janima ko noon ɓe piimo bongal ɓe ɗaccanimo ha piimo laaɓiji jonɗi no fewi ko ɗon tigui yimɓe leegal ngal dondimo gam nawdemo to cuuɗi cafriɗe adema ko yettade taw o ruttima e joomi ko ɓandu makko ne tawetno to morgue mo hôpital Cheikh Jahit mo Nouakchott. E sen ngiwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e hitande 2017 wonno ko 11 lewru avril ha yetti hitande 2018 e 11 lewru avril ambassadeur leydi Mali wodani toon to États-Unis de Amérique e siftinde noon hitande mayne nde hakkude leydi Amérique kam e leydi Mali waɗino dillere seeɗa e caggal nde ngal ɗo catal biyetengal MNLA nde waɗi jillu mum toon to États-Unis de Amérique tene kadi ɓe jaɓɓa toon jaɓɓungal payidingal addi polémique ko fati e banggue jokkodiral hakkude leydi Amérique kam e leydi Mali ko fati e banggue ambassadeur muɗum en. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kay, Kay dañi gouverneur kesso e Poul taw ko biyeteɗo Baye Konaté. Baye Konaté hanki noon o wondi e yeeso yimɓe halfinaɓe wuuro Kay kame kadi armée leydi ndi ko wona ɗum ko kadi e hewɓe halfinaɓe ko wayno préfet wuuro ngo e maire wuuro ngo e ardiɓe leyɗe wuuro ngo kala o suuti junggo makko o wondi ma o ardoro falde Kay kala jaame kisal tene kadi e nundal e potala e siftindo noon kanko biyeteɗo Baye Konaté kanko wonno chef de cabinet e wonde gouverneur gonɗo toon to Tombouctou. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Kidal e nokku biyeteɗo Taslita ko werla koniyankoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane ko werla mabɓe tigui heeɓi pettoje ha waɗi hen koniyankoɓe ɗiɗo gañiɓe kono gañanɗe koyɗe no fewi gañanɗe tampinaniɓe kono ɓe jaɓɓi ko pettoje kono hawde saaha mo gonɗen hay goto taw e cete diine ɗe e jaltani wiide ko kañumen mbaɗi ngal ɗon baɗala e sen ngewi toon to Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry e Fanta Camara ɓurɗo andirde na Fanta kam tigui ñawa toon ene lelo duuɓi 5 e kaso saabi ɗum noon duuɓi 5 e kaso omo yoɓa million ngaji 10 taw koye koppareje franc CFA e saabi ɗum noon ko kanko o golloto ko leɗɗe ɓaleje ko wiyete tradipraticien ko golle ɓaleje o gollata walla tan gande ɓaleje ko fate banggue leɗɗe wonande rewɓe ronkuɓe dañde ɓiɓɓe ko ɓen tigui o safrata deedi mumen beele ne mbawa dañde ɓiɓɓe e caggal noon o safrino rewɓe yonɓe no fewi kemo duuɓi 3 deedi mumen ne ƴuufi haydara ala ko woni toon so wona hendu ronki tigui wonde yimɓe e caggal noon o jagga oɗo saaha noon o taƴanama duuɓi 5 omo lelo e kaso omo yoɓa million ngaji 10 e koppareje franc CFA. Tende leydi Ghana paɗen ma en kaale lundiyanke mo leydi Côte d'Ivoire biteɗo Hari Kona Beje waɗino jillu mum jillu balɗe 5 ko ñande 9 nduɗo hen lewru gasi ha laaɓi ha wiccere jillu makko toon to leydi Ghana o joddima toon noon e hoorejo leydi Ghana ko wona ɗum ko noon o yaadi ko joom suudu makko o yeehi ha toon to wiyete Kumasi o joddima e roi gardiɗo nokku biteɗo Ashokon walla mbiyen tan Ashonti on roi noon ɓe joddima caggal noon nde o ñaagui yafuya wonande roi o kene wona duuɓi 400 jawtuɗe wonande kay leñol bitengol Bawole en kaɓino e leñol oɗon roi ha ganduɗa waɗi mayɓe hewɓe no fewi ko ɗum tigui woni yafuya mo ñaagui toon tene kadi ɓe jafodiri ɓe jarlodiri e leƴƴi ɗi kala gonti leñol gotol oɗo saaha mo gonɗen e caggal noon ñande 9 iwdemo toon to leydi Ghana kanko Hari Kona Beje o arti to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanki o 10 o yindire Alassane Dramani Ouattara e caggal noon pelɓodiral bannogal hakkude mabɓe hakkude landa makko kam e landa Alassane Dramani Ouattara so ɗon teski oɗo dumunna kala ene herƴuno tekkere ne luɓanno ɗon caggal noon ñalawma hanki o nde ɓe jindiri sanga kay waktu 17ɓijo pawɗo hojomaji 10 ha yettanima waktu 17ɓijo jeetaɓijo pawɗo hojomaji 5. aɓe joddi, aɓe jewtide, ɓe ñifi tekkere nde haala, ɓe mbatti ɗon lacci urɗo. Oɗo saaha noon kamɓe ɗiɗo maɓe nanngodir ngam ɓamtude leydi Côte d'Ivoire. E ko fati e bangge dawrugol, ko wona ɗum ko noon landaji kewɗi taw ko lundo, e ñiŋi ngal ɗo hen potital ha tenti ko fati e bangge waktu pawɗo. Aɓe jooɗi, aɓe kaala dawrugol leydi Côte d'Ivoire. E sen ngiwi toon to leydi Côte d'Ivoire, paɗen ko toon to Burkina Faso. E dadiɓe halfinaɓe ko fati e bangge losgoji huɗo ɗayno ko pawi juuɗe mumen e Wagadugu gorko goto toon to Wagadugu noon ɓe pawi makko junggo. Omo jogui ken wona 50 kilo walla mbiyen 50 piccal e 65 kilogramme taw ko huɗo ɗayno ko wona ɗum ko noon yontere mayde nde nokku biteɗo Konsa ne tawe Bobo Dioula Sow toon ne kadi gorko goto jagganoma toon ene jogui huɗo bonko ko kene fota wonde e 100 kilogramme. Oɗo saaha noon ɓe kolori ɓe gonti koye loskoji luggi no fewi ngam wawde fawde juuɗe mabɓe wonande kay ɓeɗo hen e yeeyoɓe huɗo bonko e nder leydi Burkina Faso. Toon to leydi Togo paɗena lundi ɓe kolori ñalawma hande o ma mbatton seppoji mumen kamɓe ñalawma janggo faade kadi aseɗo e hoore mum ɓe mbaɗa toon moɓodiral mabɓe manggal ngam wiide kay kuulal hitande 1992 yo artire ko wona ɗum ko kadi hoorejo leydi ndi wasa ƴamtude manda goɗɗo hitande 2020, hitande 2020. Oɗon ketto kaɓuruji mon Jolam Jaɓe, salto o Ghali Abouba. Kabroji men Jolam Jaɓeri, sawto wala Ghali Abouba, États-Unis d'Amérique, France, Ghali Abouba, bisimilla maɗa. Jam hiire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr, ko noon tigi kabaruji men, Jolam Jaɓeri koto dowlaji tentuɗi Amérique paden. Donald Trump ko hoorejo dowlaji denduɗi Amérique o holli tigi e oɗo saaha omo fonno yaade tawtoroyede batu, tawa ko batu waɗo e nder Amérique latine. E nder Amérique latine noon ko nguɗo eɓe poti joɗade e ɗeɗo balɗe ñande aljuma o fonno yaade tawtoroyede batu mabɓe, taw ko batu jeetiɓiyu, batu mbattowo jeetiɓiyu ngu leyɗe ɗe Amérique latine foti joɗade e kala hitande e oɗo saaha. Ko nguɗo batu noon wonanno batu arwandi ngu Donald Trump hoorejo leydi ndi fonno tawtorede. O holliri noon o hayti yaade o lomtini cukko makko o biyeteɗo Mike Pence. Kanko Donald Trump noon haytinimo yaade kay o holliri e oɗo saaha o fadare makko kay ko yidde ngembade e gembude koniyankoɓe makko yaade fiyede Bashar al-Assad e koniyankoɓe mum caggal nde kutorno ko wiyete arme chimique e nder Fouta oriental ha tengti e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Douma. Caggal kanko noon Donald Trump walla mbiyen caggal dowlaji denduɗi Amérique ene tawi toon leydi France, leydi Britannique e Arabie Saoudite, kamɓe foof ɓe kolori so Donald Trump felliti fiide Bashar al-Assad, o fiyata Bashar al-Assad kanko goto, saabu kamɓe foof koɓe ɗoftoɓe mo e kanko foof koɓe ɗoftoɓe ɓe e nden wolde. Kanko Bashar al-Assad, kanko Donald Trump noon so ala ko faali kay o hollirno nde fiide piggal makko Bashar al-Assad kay ko nder ɗiɗo waktuji 48 woni nde 48 heures walla mbiyen e nder balɗe ɗiɗi o heblino. Ɗum noon so laati yidde andinde kay Bashar al-Assad wonde e oɗo saaha tuuba ko goto ko kanko Donald Trump, ko kanko duhi ban tuuba ha joni koye dowlaji denduɗi Amérique paden caggal nde police mo FBI, police mo FBI caggal nde ɓe mbanno pétition mabɓe e nder galle kujjikintoɗo ɓurɗo ɓattade Donald Trump woni son avocat personnel, tawa kadi koye sumgoji ko tuuma, tawa kadi koko tuuma jum leydi Russie moddude e sumgoji gadduɗoji Donald Trump e nder galle nde najo, tawa kadi ko yamirore oɗo procureur général biyeteɗo procureur biyeteɗo Robert Mueller, comme ko Donald Trump o holliri hen mettene makko no fewi e oɗo saaha noon ala ko woni darde makko kadi ala ko woni fandare makko so wona kay ƴettude e peeje no ittiri oɗo biyeteɗo Robert Mueller e wonde procureur général walla procureur spécial kalfinaɗo ko fati e ɗin losgoji koto leydi France cakkittoɗen mbiyen talata hanki o ko seppoji musɗi mbaɗi e nder yoga e nder leydi France, tawa kadi ko ɓeɗo janggoɓe e jangde towrore ha e dol jaaɓe duɗe jaaɓe hakkirde ngam hollirde mette mumen e ngalɗo kuulal ngal ɓe mbiyata loi Vidal. Mani mbiyen e ko fati e dawrugol foof yiyande dawrugol to banggue jangde oɗo biyeteɗo Emmanuel Macron woni sa politique to banggue éducation. Ɓe kolliri hen mettere mabɓe noon fodde 1200 neɗɗo waɗi seppo mumen tugganma université mo Sorbonne ha e université biyeteɗo Jussieu mo Paris, fodde université ji tati ɓe mbaɗi ɗumen bloqué, ɓe kadi tigui ya garta. suusa wadde e nder ɗiɗo université ji e nder nokkuji tati ko wayno diwan Montpellier ha Toulouse ha e nder région ngaji Paris fof e oɗo saaha ko on guiri gara ko ɗin seppuji tawate hen. Kamɓe noon siftinɗen ko hollirde mette mabɓe kay ko fate politique, ko no dawrugol no ɓe jiiri ko fate jangde e ko fate loi oɗo loi biteɗo loi Vidal hollirde kay wonde ɓe jaadani no yimɓeɓe cubtorte ha tengti e aroɓe e toddudol jaabi ha tirki. Ghali Abouba, ma en jaɓɓoɗo hen lappol seede pulagu yidde mum oɗo saaha ko yuɓɓinde jamma, taw ko jamma fantan e hirde men witede jokkodiral dente meɗen. Ba Kalidou, bisimilla maɗa fantan, jamma fantan. Jam Allah hiire men hettiyankoɓe ɓiɓɓe fulɓe, jam hiire ma Sar Abdoulaye Sarr. Jamma pulagu, jamma fantan, fina tawa fulɓe. E jamma hirjino o jokkodiral pelle men jibinta ko ɓamtare men mo lappol seede pulagu yuɓɓinta ɗo e leydi Congo. Ba Kalidou Tukkal Malal e Ba Boubou Demba Malal. Tawi noon, so hawre welede jomiraɗo ene woodi, teddiniraɓe, tigi tigi dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde e jogli windere. Kono tigi tigi ma yewtu e jamma he toɓɓere pellital fulɓe Yero Pullo Ba to dowlaji denduɗi Amérique, Bakary Aliou Dialalo Ba, jaaɗo Sare Demba Wuli joɗiɗo United Kingdom ma yewtu e toɓɓere jokkodiral pelle men jibinta ko ɓamtare men Mamadou Ousmane Diallo ma yewtu e toɓɓere dental, e Diallo Demba Dieynaba ma yewtu e toɓɓere ngaluji pelle men Barou Lamine Kane mbo Boubou Awdi ko kanko woni jaɓɓiɗo bismiɗo hirde lappol seede pulagu jamma fantan ɗo e Brazzaville. Abdoulaye Demba Niang mbo Jowol Sare ma yewtu e toɓɓere, e jangde ɗemgal men. E ɗum noon, o, to waɗata holnde waɗata, o, holno waɗirta jiɗɗo heɓde hen kadi humpito ɓurgol labde yo jokkodir men 0024206815895. Ɗum noon ko teddugal ɓiɓɓe fulɓe kala, jamma fantan, jamma fina tawa. Jamma fantan, jamma fina tawa. Ɗum noon bandiraɓe fulɓe kala ne mbaɗa erango toon to Congo Brazzaville. E kala jiɗɗo heɓde hen ko laaɓi ene wawi ƴettude ngel ɗo noddirgel ngel wo rokkiri beele bandiraɓe kala ene mbawa tawtorede. Ene yaadi kadi e yewtere witende jokkodiral dente meɗen. E kabaruji men ɗemgal Pulaar, konngol meɗen mbaynigu mbiɗen ɗeɗo hen dente woto tag gorko desɗo kam e debbo desaɗo e jenngude e dental so tawi ka debbo desaɗo, so tawi waktu heedi seeɗa accit dente ha laaɓa ɓattoɗa joom galle maɗa annene gorko, so tawi jamma o hiiri accu dente ɗe ha laaɓa ɓattoɗa joom suudu maɗa jokka sukaɓe ma needi e kormoɗa joom suudu ma, joom suudu ma hormo ma ganda dental nehata tene kadi dental moƴƴitinta, dewgal hakkude ma e joom suudu ma walla joom galle maɗa. Kabaruji menan joram jaɓeri ko Haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jam yo jam Allah hiran en.